Assalamu alaikum bandiraabe hettiyanko be yebbe yanko be ayo pindi tv bismillah mon rubindu jaandeli modon weltare min dañi huccide mon odo subakallar ba hande ko don tan yo allah wadanen jam goto fo salminama inde ko don manama jettode seren be men djijita ka hay lawol gotol salminama njurama berta juude nyaaga duwa yu poi senegalay aduno fo faa do ngoro saw kollude en tiagal jam duma der leedi meden senegal ndiyam telloto dam dam wona ndiyam jam dum non subaka fo bani mon de bay sa ñane wonne bon ngol ko Moussa Nia babu Moussa bismillah mbani mba Aissat Ndiaye min salmini mum sanni yewi en ko be pindi tv taw tawen der e bawol leedi kala en bibi jamal lawale mabbe en yafni mibbe wazi yeddo hankiya nde wonon ko aadi pibundirden e mabbe firto aadi kala wona aadi yanke wadde ndien en yafni mibino handi ni Aissat Ndiaye salmini kambe ka aden ni ko woni komi nanata ndira ko almuda amdu Moussa an kono minanata ade wi debbo mo daara halaybe debbo wuro Allah ji momodou Moussa en tout cas moko woni fonde won donc hande alandi lewru undu may wona donc heddi en ko a wasana nan dan kadi debbo mo daara halaybe nan do ene wela mbede welto henda nga fitini so tay ka djuki baba alam baba wor haade hunu ran baba et chaque fois holko baba sohlar quoi ko non tigi papa holko sohli baba sas de mon ko buri tengtu de hande ko non tigi al haali di don cioguli nganda kay ko dane de premier necessité woni soukhare e ko way non ko wawi nganda ko sohlere kala e nyalawma kuli yow min der galle di ko cioguli mo ne ko jelitina hande ni dum ne tawen der jeyde leedi senegal kono kay sen jey be ngarti potite nganda tigi en pari barol leedi men senegal kono kay der jeyde je en tawen al haali sankare onno sek nganda kay ko gardi do communauté e ben be bay fale be leedi senegal jaltudo aduno e jam hanke o wirna ndeysan yalla yurmo ya fonu wadde jaynde quotidien uddisi dama quotidien le quotidien article nganda ko yellito golla didon nganda kayya ko cioguli ko kayya ustu gol didon taxaji conventionnel en wayno be ngarti no hanit ni taxaji didon di ganda ustu dum on jagordo gede der leedi senegal wala men jagordo kalfinaji boño abdoulaye daoud diallo ngarti na taxaji e maro ko kayya taxe bele ko nganda tugude sapo a joyya kalay tem der da taxaji di no usama e nganda koy dewlina wayno perte de recette be ngarti en kin tonno e milliards pitel 2 millions ngani ko pre cefa do woni ko lamu ngu wa yaltinta kale hitande be mbi ko garantie percussion non woni ko alay be non consommateur ji kanen tawen der hello jeri de nganda ko wayno tomate wala mbiyana gaz e maro e nebam fof de woni ko jelti do der leydi senegal tiagal kanay set nyaaye kin tonno e temede ujunnaaje jeegom pawdi nogas e joyya soldat leydi senegal kay men den dutito zambie wa dutito gambie wala mbiyana contrat mon wara prolonger toto ngonoto adama baro hajonde ko soldate men tawtewe lamorgo mabbe banjul ko no kay tawtedo toto ngonda galle lamorgo mabbe palais présidentiel mo leedi gambie kan tawe helo di debon den jayne ma jambal jayne la squad la sa arkiwi ko les 7 mesures pour baisser les prix hen won non ko charde di jeedidi ngam kay jipinde di don cioguli wala mbiyana cioguli de don na gele de ngamda tigin choxlama wala mbiyana den gedde ngamda kala e nyalawma ada sohlo dum ko kay ko jelluti de do saha do ngamda digi besngu senegal fofo nena hakka besngu senegal fofo wondu ko wotru hala ko wota maître masoha kana o ko ce n'était pas un cnc mais un monologue dum ko kongi mako tawe der do jande kono kay be do consommateur nen kala tuti hen kongi be ngarti tigi o do jagordo commerce leydi senegal winte ko aminta assoma jatta be mbi ko prend la défense de la campagne sucrière sénégalaise nond tagalnde on campagne tawete to jusal tor wado produire sucre do der senegal holitini joginde stockage mum kine tolno 30 wala 29 000 tonnes ene wayno holiti den nganda ko hewbe mbi ko o do e senegal ala tigi to tawete sucre wada mbiyana campagne o do no finni tigi be do no bi don ko Aissat Ndiaye dum woni ko tawate en der nedo jande asom jata yetti défense on campagne sucrière sénégalaise ko madum ko kay e ndedo jayne ngando tigin tawen anniversaire mabbe las en wada fete anniversaire mum e nyalomando tugude go septembre 2005 Aissat Ndiaye ami tawen der ngando kay ko jayne kagal leydi sénégal non tigi yo Allah boynu darnde mabbe jayne vox populi vox populi arti ganda ko onon fonnu dawru golle e wadude jonde junde odon gorko wite ko mawdo Malik Mbaye membre un wala mbi na tergal e kan landa alliance pour la république kono kay e l'association nationale des élus départementaux aned o motawete gender odon o wi ko ganda election gaji locale so reta ide bido
choguli bedo gol dido choguli ma tiki taka bas gol mabe didon sungo di padi o wi ko PVD avec chercherté de la vie au local notre majorité risque d'être secoué par le parti de la vie dure ena way non parti de la vie dure woni PVD on parti non woni ngourdam metudam tawtalam non do e der leydi Sénégal wini ko mawdo Malick Mbaye kongi mako tawi der ndedo jani kono kay be ngarti e rappel a dieu odon khalifa mo nganda tigi baye fale bo wite ko cheikh jembe falla duti de jomum jamma hanki kono kay wirtama der en genale baaki yede Touba lom timoko sin amdi modou benda falla o woni nouveau khalifa kan tawi der helo debo den jani vox pop jende enquête koloski enquête article al hali nyako Covid-19 do en der leydi Sénégal efficacité en question mbele de odon vaccin om way tigi nganda ko woylude woné gédé wala mbé on way tigi falaade odon virus dum ko namdal be madiya nganda tigi kambe jaynen koobe enquête kono kay jaabi den namdal la ko médecin tuudbe hen kongi be mbi ko après avoir fait un test sérologique j'ai constaté des anticorps mes anticorps sont passés de 93% à 11% ay sa djay so tey bara si batirima en sarza batire wono ko 90% artiat yi batire wadi 11% batire no modi wala modiani way loy chargeur donc en ngopidibe nam dangal dal ouais saja dou ko jende enquête addu dum ko jende enquête addu ko hen tawe hen natal on maire Mamadou Mamadou Mori Diaw wondude ti ganda ko wodbe be ganda ti gimbe non brade fer be bi ko les zones défilés maro ina way non souka matam ko pelli ni ganda ko ndareni langde don hare kan tawi der helato dabo jaynanke jaydi ngendi rela soley on khalif jean alla mu ganda ko sek jembe falla serigne jembe fall ko kanyum tigi woni natal mu ardina e odo subaka en der de jayne ngendi rela soley be mbi ko Touba père son soldat ko karallo katantu dari nodo kono kay ko o mo ganda tigi bay falle be kormino dum no hanete be mbi ko il était un adepte dévoué du ndigel et d'une foi inébranlable à serigne Touba ko kongi mabbe kambe jayne ko be le soley faade o don gorko darne ma be ngarteena hanet ni kan tawi der helu jeedi de be bi ko holku sabo buuji ganda ko beedugol cogudo der leedi Senegal e son jay kan tawi en der hello tatabo wala hello jeteto ha jeedi bi yonden jeedi lo solay jeedi futur media l'observateur jeedi futur media l'observateur mbadi ko entretien e wondude tigi on docteur Momar Samba o ingénieur géologue économiste en way nono souti ko akongi ko el khali ganda ko pétrole leedi men Senegal be bi ko avis de tempête sur le pétrole ko entretien tigi won ko mbadde ko kan en tawi der helo tata bande den jeyne tiagal kan be ngarti bad boy nganda ko bad buzz ben be nganda tigi fuddo yaltude film wala fuddo yimde fuddo wullede sere nganda ko celebrity jagedum be bi ko les effets pervers de la celebrity de natal ngoren duduyen wonbe wonbe voilà gorfo won ko yane dawo gorfo ko voilà moy lol nan don Moussa Nia jaynde libération libération ene tawe hen nan natalla on suko debbo on ganda kay ko médecin Aissane Ndiaye ko infirmière gumina totu leydi ya Côte d'Ivoire ene won nono jogino ko pikiraji be don suka be rewbe ganda tigi en jidi ganda ko bon voilà mawninde tiagal mo en jafu don ko ngol he bon voilà bon gal he mako bon voilà e ko kilene mako pour grossir leur fesse en une semaine en der yontere water o ko jomun ko jogono tu vois donc nak voilà o wire ko akoke o wire Alexia Kanté bon voilà kan ko section urbaine fay mako jungo quoi tu vois bon serengalaji e gele bad non dum tigi tabay der sud mako ene way non bon voilà kan ko jomgal mako fof kan mi mbara garde à vie et siftinde ko bi jibe Moussa Nia be pay mako jungo be pay mako jungo ko siftinde ko jibina nda e leydi Côte d'Ivoire do wonno der Sénégal on wara dum don sa yarena ke ma brasa rouge ci jogori ko gumade do de affaire min dal be gumo hende yaro dal garantie mo mamira men kokku non on garantie dal fuddi yaade quoi vraiment da dum non non medicine illégale dum sabi nda ganda ko section urbaine fay mako jungo o monay juude dadi be tagal kan braquage mortel bado toto darum doy ene way non complexe agrotouristique o don ferma ko yenano Aissat Ndiaye kono kay e be don employé mo 17 ans ene wonno e der odon ku e der odon ku wadde mbiyen de kuli didon information ngaji fof o hokki patron makko haali beedon holno ndiwirde don gede kono kayya 9 wala mbiyen na jenay beedon pawamo jungune ne juudi gendarmerie nationale kono kayya wori viré o drame parce goto wasen fitan mumma kanen tawen der helo tata bonde jande libération jande les echo jande les echo article de dépravation des mœurs ene wayno non ganda dum ko ganda ko qualité ji wala mbiyen dum teddungal
dum ko huletno herseno ko mamira men ngopinno hen dum ko hande woni ko ganda yaako do der Senegal e wiide jeenen ko be les eco be garti ko yal hali jeena balde Ibril Faye ko wiide be don jeenen ko be les eco en wona non ganda suko debbo so tawi tigi gorko ganda tigi murnani manani ma galle e bamun en wona non nyaldude haa e waldude wona hunde fonde wonde be garti en joni maître Abdul Latif Abdul Daf Abu Abdul Daf on mo ganda tigi jeeno ko hujjirde ko be jeena o wi ganda ko jeena elle est entourée de loup ganda ko pobbi ganda ko cerri jeena o jeena wona gujju o wi ko jeena wona gujju kono ko kanyum jattano kalis mun wona financer bril wadde men on wona gujju so hagille diwi demgal sora voilà maître Siré Kélédor liine jeena ko hujji kinantobe mo o wi jeena est victime de prédateur sexuel ben rewobe jeena en jidi hebde dum. Bon voilà, on dit dal lo bari mun ko tu vois personne de plus mire à la recherche de proie dum ne tay ndar ne djane kono be ngarti en kede kongi Aliou Cissé au coupe du monde sans le Sénégal c'est impensable ko hunde ganda franane wona hunde mijirende la mémoire de Naples Mendy la méforme de Crépin le manque latéral droit le cas de Ganegay ne hodi Aissane Ndiaye e wodo sahol ko ngakke wodon équipe ngendi de leydi Sénégal non tigi djande stade ou de damal be mbi ko bien démarrer fuddirimo no foti fuddirade fuddirimo no hanit ni be mbi ko l'historique de la confrontation entre les Lions et les Éperviers hakuna leydi Togo et leydi Sénégal ko e badi gandudire no feewi be ngati tigi e rewindo holto tigi ngana ko den leydele pottino holde be pottino kono koy holno foti mabbe sawtinde do djande hello djegum jidi ma taw en dum non be mbi ko mané arti ngonda kay ya doggu ngam heftade Ari Camara yal hali bangala bito yido e kim ngendi leydi Senegal dum ne tan der ne do jande kono kay SNG wona equipe nationale football hon habere hande wala mbir hucundirte hande equipe ngonda ko basket ma hucundire equipe mo Angola les Blancas Negras ene won non ko ayuwite Afro Basket 2021 demi finale 13h00 minute kono bulen hulbinare SNG on Pierre Henry ko joueur buddo mantinade e odon equipe Senegal basket Sen Ndiaye ko valise mako wujja valise mako e valise no woni ko padede hen padede gonno e padede non ita ko ganda ko ronto ko tobe petar ko Rwanda mais valise o yi ya ko Togo ton wala localiser Togo padde nenen wala ngala hen e nenen ton wala localiser nango hundo kulbinide wuje Rwanda yire Togo dum wonno ko tawde hen der kala gadam gaynde leydi Senegal e odo subaka alarba hande am jour ci may wa bazu wuro ji mayde hande dingi dingi fo ko jalla hande dal ala fo ko be gaddani leydi ko kam bopana sabo hande tawde ko don ko jaynde dum do yete cioftal balle udi kam en guddata sabo payeten koy bangal gongal no andirani subaka fo arde e fait divers gede rendo Moussa Niang non fait divers o en ba waste halde gede tati ganduda hande a fawi hen jungoma a hali hen do joni subaka woni showbiz o hande do wawi nawde sukabe do e ko wayno bonnandebe wala fewndudebe Moussa Niang bangal gongal ko ganduda ko kewi woni rewbe be beydide e tiagal mumen wala beydide dum ko ganda kanyum woni endi mumen njafa don kon non tan wawi wirede sabo ko kanyum kewi kanyum ne e moyen mo be mbay wadire dum fof dum don nani wade il faut kalen hen Moussa Niang kono kadi ko wiayete bangal mers adaji meden hettinama tiagal wala ruttima tiagal Moussa Niang sa jiwi dido tati fu koko ganda ko tem goto il faut kalen hen hayso ko seeda fuddoto den non ko succès sukabe hande succès do wawi nawde be do ay hande jeyla balde do ganduda yettima don wala jeyna balde to ganduda yete succès nawi dum don woni cukolel ganduda hande ko mbiyenmi ko mo jogi dum ko ganda ko kanyum woni ko Allah waɗe makko amo jogi dande welde amo jogi ko ganduɗa ina sohle jimowo sohla potentiel mo ganduɗa nani oɗo ɓiɗɗo debbo hande so rewe lawol o dañi o waddi hen fulla makko e fayda makko e dañde darade tan liggade do foti yettade fo du Coumba Gawlo yen yetti fof do Viviane yen yetti fo hande mo ay yettade don mo wa yappu don koygal mako Moussa Niang a jewa kadi bangal succès sukabe hewbe hande
yettini be do ganduda be do tarde mumen jalti e bowal jaltinama Moussa Niang e ko ganduda jaltinama to goddo yaltini e kono kambe jaltini be yettimo do ganduda Moussa Niang yaltinama suka be succès hande mata way kono woni koy handinde be o le ina watta be yimbe be gono yimbe ganda ko jenginobe yimbe ganduda ko Moussa Niang rewnobe lawol hande be mbay kono suka be ganda succès dal nawato ko hakillaaji mabbe di Moussa Niang ko non tigi Aissat Ngay elandi fof sen toyir han eden tongudum sen duttime gede sapo di Jibril Sakri halude nalal en gede gondo yede hande suturu eggi ndereru foli berde de hankari natti wonde berde ganda ko julbi leydi Senegal 95% kala suba mo pinda ko wargo kala suba mo pinda ko dépravation kala suba mo pinda ko deal kala suba mo pinda ko nguika te wiire wonde dulbe burdo hewde yoba sholan la ilaha illallah iman billahi wa sotewi woni der berde mabbe 100% ma wor ko madani ma wor ko jurnere wadde mbien gonden ganda koy tufne ñene fadi e mayobe ñene fof sernabe woliyabe nja wallahi ndessan tu vois mais hay gor engara mayri natti fimini be mayri natti kubinti Aissat Ngay min dal comme anda fof mi huli pays de la terre nga wara sa ko en tout cas bangal gongal ngal non ko rewbe be e beydide e tiagal mumen wala beydide indi mumen wala ni wiide koko usude deedi mumen ha daña a forme ngal tiagal wawa firir dum bangi godo parce tiagal ene way wonde kessi Moussa Niang hetto bembe ko jom hakillaaji hande a wawa defere ha mi wiyata tiagal Allah tan adani ko non yari woni ko ganduda hande be jeewani hen bangal sante mobbe Moussa Niang sabo ne wawi addude tiadele hande kam tuba kobbe kam ko ton kam kaadi di kam ko ton ni buri hewde sabo be ngittata ko hande e bangal balli mobbe it nuyete kadi Moussa Niang Grèce no wiyete kadi be ngittata ko bellere be mbattay tiagal mo pikire tiagal mo be kala do ganda ne wadi bellere balli mobbe itte be pikire dum ton hande dum don neni ara do e der leydi meden Senegal be do koko wayno ventouse njogoto ko dum don fotiste tiagal mumen ina fotte ha yalta be mbima do e lebbi jeegom ma dañ tiagal ganduda ina yodi Moussa Niang be do indi mumen nanete hen koko wiyete silicone saha sada yeba tele njiya tiadele ganduda ina adda dum ko wayno ha ko wayno cancer ne wawi addande dum neddo Moussa Niang koko ganduda yete nane nder aduna wo nane nder wuro ngo te fuddima jippade e do e nder leydi meden Senegal ngam tan wiide fewndidde bandu mudum fewndidde forme mudum taw wana mo jomirado jom bawdo tottuma wo njaha pewndita kecima usa reduma beydita tiagal ma beydita indima dum ɗum ɗon fof noon Moussa Niang ko caɗele tan heewi addude e rewɓe ɓe yo rewɓe ɓe micco ken muyninoɓe ken yumma en kono kadi ken mawnoɓe ɗum ɗon fof yen miijo ɗum ken juuɓe Moussa Niang ko ɗum ardi eyyi ɗo koye ɗi konngudi tan mataw Moussa Niang uddeten go septembre septembre woylo wasnande août amin août heewi mayde Moussa Niang woppu lewru août min koye lewru août jibinami miyiɗa mbiɗo hay dara ala caɗele jibinami koye bisimillah jibinami koye lewru août wadde Moussa Niang o mo ganduɗa woni Mamadou Cissé toon to diwan mo France o salminama no fewi koye fidèle téléspectateur uji jeeya waɗoɓe commenté saaha foof e Daouda Diallo Fama Diop kankone toon to Espagne woni Saydi Diop kono noon hoto farno ko Diop Diop ɓe ñamoɓe ñebbe toon to Espagne woni o mo ganduɗa woni Mamadou Sabaly kankone o salminano ma no fewi Aram Ndiaye yejjitaka kono kadi Issa Diallo Dieynaba Ndiaye ko mawnam kañum minen jiidi baba kono kadi joom suudu mawnam woni jeekiraɗo oɗo bangal ngala kadi komi yummokko aɗa andi jiiɓima Dieynaba min hokkuma komin wima ɗum foof
adan di jibi mo Jainabo Saydi Ndiaye mi salmini mo jom Espagne si salmini mawnam kanyum ne woni tan mo ganda woni Demba Diallo koy di kongodi uddeten robindu jayde ni meden di do non ko mawdo création borni dum Aissata Ndiaye numero ko 77 550 37 59 so ndidi dum ko wuteji ganda ine wile nguleki hedano ene bangal camera ko masto so alias chat Aissata Ndiaye e bam Moussa Niawonno.